Assalamu aleykum, yeeɓooɓe chaîne mon Gatimari TV, on calminaama, on bismaama, on mbiyaama bisimilla mon e émission mon mo ngannduɗaa no wiyee Mi-temps. No ngannduɗaa eɗen keewno arde comme année passée ko faati e championnat zonal, taw ko ɗo to zone mo Djoum, édition 2022. No nganndirɗon ni, demi-finale uji ɗi keɓiino joueede hakkunde Jaggere e Médine Niang, ko Jaggere tigi heɓno foolde ASC mo Médine Niang. Hakkunde Niang e Darou Salam, oɗon nganndi ko par verdict mo ngannduɗaa ko par réserve, kono noon tigi Darou Salam waɗi qualifié, taw ko ɗo e finale, taw ko zone mo Djoum 2022. E nder heen, oɗon nganndi finale o kadi ene waɗi finale o e parrain o ko docteur Cheikh Oumar Anne, ko kañum tigi woni parrain o. Donc hannde en ngarii ɗo no keewɗon ni waɗande mon, arde ɗo vraiment pour addande mon préparation les deux équipes, équipe mo Jaggere e ASC également mo Darou Salam. Ko ɓooyata ko mon jeeb jooni jooni préparatif ASC Jaggere, holno mbaɗiri préparé oɗo match mo ngannduɗaa paaɗi ɗum joude hakkunde maɓɓe e Darou Salam? Caggal no njeeɓɗen oɗo préparation mo ASC Jaggere, on njii équipe o ko équipe baɗɗo motivé, ko équipe baɗɗo motivé ko par rapport e préparation ngannduɗaa on njii ɗum ɗo, o y a des dirigeants qui sont là, également joueur aji ɗi ngannduɗaa hay les anciens joueurs de Jaggere nan ɗo, comme waɓe no Gallo Ba en, ɓe fof ngari hannde tawtoreede oɗo séance d'entraînement. Donc jooni jooni njehen ndardoɗen e coach o mo ngannduɗaa kanko woni Ibou Diop, yimɓe keɗoo mo kanko woni réaction makko par rapport e préparation ASC Jaggere. Eɗen ndardi ɗo e entraîneur mo l'ASC Jaggere woni Ibou Diop. Ibou, mi hokku ma calmodira e yeeɓooɓe chaîne mon Gatimari TV. Ba, merci. Merci Gatimari, on njaaraama. Mbiɗa ni ko Ibou Diop, donc coach ASC Jaggere. Voilà. Voilà, coach, Gatimari TV ari hannde ƴeewde e préparation équipe o holno yaari. Mbele ko hol, c'est-à-dire hol nde puɗɗiɗon préparation, c'est-à-dire ko faati e entraînement ji, hol ñalawma puɗɗiɗon ɗum? Bon, entraînement ji min puɗɗiima ɗum ɓooyi seeɗa. Donc mi waawaa wiide exactement ko date oɗo, mais comme mbeɗa anndi fuɗɗaama peut-être ma won hedde 2 semaines pawɗo seeɗa quoi. Eyyi, gila nde min puɗɗi entraînement ji pour waɗde préparé finale o. Voilà, ko faati e entraînement ji, est-ce que ɗo jooni hannde njaarɗen ɗo, presque on est à une semaine de la finale. E côté physique, est-ce que équipe o parii walla won ko ngannduɗaa des petits réglages ɗi poɗɗon waɗde? Oui, oui, donc aɗa anndi physique kam, a waawaa parde à 100%. Donc no mbiɗa ni, ne waɗi quelques réglages encore, peut-être d'ici 6 walla 7 jours, ene waawi taw ko réglé no fof taw parii quoi, surtout sur le côté tactique. Ɗon min ɓurata waɗde focalisé quoi. Eyyi. Voilà, surtout côté tactique to kaalɗaa jooni, je vais rebondir. Eɗen nganndi presque le meneur de l'ASC Jaggere, Mame Seydou, on peut dire qu'il avait reçu un carton rouge. On ne sait pas encore s'il va jouer ou pas. So tawi o jouaani oɗo match, holno ko mbaɗɗa compté vraiment waɗde aborder le match? Bon, c'est vrai, hein, kanko wonno meilleur joueur ASC men o. Mais no waɗi d'autres joueurs nani banc o, remplaçant ji walla joueur aji goɗɗi. Donc ko waɗanno ko, ɓen certainement ene mbawi ɗum waɗde. So mbawa waɗde plus boom ko waɗanno ko. Parce que Jaggere aɗa anndi heewi talent ji. Donc sukaaɓe nan ɗo gonno ɗo he. Donc min mbeɗa sikki ko waɗanno ko, amin jogii joueur aji goɗɗi mbawa ɗum waɗde. Donc no mbiɗa ni, haydara sirani taw encore. Amin paadi tan pour anndu exactement holno wayata. Mais quand même no wawi waade fof, Min mbaɗi préparé des deux côtés quoi. So joui e so jouani quoi, min nganndi holno min poti ardude quoi. Voilà, préparation goɗɗo koko fate côté mystique walla mobilisation des supporters surtout. Holto ASC o yarata heen oɗon côté? Bon, kalmi côté peut-être domaine mobilisation supporter uji. On domaine ɓuri waɗde maîtrisé. Et surtout côté football o, tactique, technique et physique. Donc ɗum woni domaine am dal. Donc ɗon kam, côté supporter mbiɗa sikki eɓen heen. Eɓen gila ñande en leegal ngal fof. Donc waɗi mobilisé, aɗen jaggere. Machallah no yaaji. Te kamɓe fof njiidi May Baba hannde. Kamɓe fof eɓen caggal équipe o. Donc gorko heen, mawɗo heen. E yimɓe fof dal, population o jaggere fof nani caggal équipe o hannde. Donc min mbaɗi mobilisé, min pari. Voilà, dernière question, kawrata koye équipe champion zonal de l'année passée, Jaggere wayri nawde coupe seeɗa. Est-ce que confiance o nanɗo vraiment pour wawde addanede Jaggere final oɗo? Oui, oui, confiance o nanɗo heen. Confiance. C'est vrai que équipe mo min kawro Dar Salam. Dar Salam ko équipe mawɗo, yimɓe fof ne nganndi ɗum. Donc no waɗi joueur aji nan toon vraiment. E jogii talent, machallah. Mais Jaggere aussi won ko woni ɗo heen. Donc minen kam so min njaha, min ɓura tan donc waɗde focalisé e ko min ngaddi ko, ko min mbaɗi ko préparé. Donc min essaie waɗde ɗum imposer adversaire o quoi, pour waɗde suivre rythme amen quoi. Oui. Voilà, merci. Ngatamari TV, wonma remercier coach. Merci, merci, on jaaraama, merci beaucoup. Noon tigi, caggal no ngannduɗaa en njeeɓi préparation ASC de Jaggere, taw ko ɗo e terrain maɓɓe d'entraînement. En kettiima également le coach ko wi ko, kanko Ibou Diop. Vraiment, en le voyant parlant ou bien en l'entendre même parler, on sent que vraiment il y a la confiance. Donc jooni jooni, ngummoɗen ɗo e terrain Jaggere, payen to to terrain Dar Salam, yimɓe ƴeewa kamɓe ne holno ɓe mbaɗiri préparé match maɓɓe, hakkunde maɓɓe ASC Jaggere poɗɗo jouer le 5 août 2023, taw ko ɗo to collège 1 mo Njum. Jooni jooni en ƴettiima ɗo e terrain ASC Dar Salam, taw jooni jooni ɓe ngummi taw to to terrain ASC Jaggere. Donc jooni jooni eɗen ɗo e terrain ASC Dar Salam, ƴeewen kamɓe holno ɓe mbaɗiri préparé oɗo final. Donc jooni jooni men njeeb la séance d'entraînement mo ngannduɗaa ay senior ASC Dar Salam ɓe mbaɗi ɗum. Ƴeewen kamɓe ne holno mbaɗiri préparé, mbele engouement mo tawɗen to to ASC Jaggere en tawi ɗum ɗo e Dar Salam. Jooni jooni njeeɓen ɗum, yimɓe ngarta. Caggal no njeeɓɗen préparation ASC Darou Salam, on njii les étirements ɗi mbaɗeɗe ɗi, on njii également effectif mo ngannduɗaa en tawi ɗum ɗo, hay so tawi en tawi l'un des meilleurs walla l'un des meneurs de l'ASC Darou Salam woni Aynine, en tawi o waɗani participer e séance d'entraînement parce que blessure o jogii. Donc Allah anndi, ƴeewen, dans ce cas de figure men nganndu coûte que coûte, est-ce que Aynine il va participer à la finale ou bien walla watta participer à la finale. Donc jooni jooni kettoɗen gooto e dirigeant ji ASC Darou Salam, ƴeewen kanko ne holko haali e préparation finale 2020, édition 2022 hakkunde ASC Darou Salam e ASC Jaguere. En dardi ɗo jooni e gooto e dirigeant ji ASC Darou Salam e staff Fodé Côté. Macuma calmiri e yeɓoɓe chaîne Gatamari TV. Eyyi, assalamu aleykum Gatamari TV. Samba Thiam e Macky, on calminaama, on njuuraama. On mbiyaama aussi bisimilla mon e terrain Darou Salam. Voilà, coach, ngartana min seeɗa e préparation, surtout côté physique. Est-ce que actuellement, à une semaine de la finale, est-ce qu'on peut dire que vraiment Darou Salam ɓe pari côté physique, vraiment pour waawde affronter Jaguere? Eyyi, je pense que ni côté physique moom Darou Salam pari. Pari parce que minen mbattindi jouer match demi-finale contre oɗo, l'autre là, Yakar. Les gosses ont fourni un très bon match, machallah. E Yakar aussi ko équipe mo ngannduɗaa vraiment ko jogiiɗo doole. Sa waɗde mo ko affronté vraiment a mattin dëgg dëgg ne. Donc gila nden ha jooni encore min gaccan encore entraînement ji. Nde ɗo balɗe encore on a repris encore seeɗa, min mbaɗa bon seeɗa seeɗa des épreuves physiques. Mais ɗum noon encore, ɗum ɗon fof pour waɗde renforcer encore seeɗa e ɗum ɗoji boyji quoi. Mais machallah, oɗo instant moom on est fait prêt, wax dëgg Yàlla. Voilà, en jii jooni Aynine kanko hannde o waɗani participer hannde séance d'entraînement. Ko blessure walla ko forfait général o jouta e finale o, walla qu'est-ce qu'on peut dire par rapport à sa situation? Non, actuellement min moom je ne suis pas son médecin, mi waɗa encore docteur, mi wawa waɗde prononcé wu. Donc o dañino match, o woni hen blessé. Donc oɗo instant moom omon, bon, il est incertain dal. Donc il est incertain, ko baɗɗo blessé dal. Min ngannda noon no foti durée o foti jooɗaade. Est-ce que omo waawi jouer finale o walla o jouta finale o? Donc min ngannda. Mais amin ñaagi Allah kam, avant finale o kam, koyal ngal sella o woppa, parce que c'est l'un de nos meilleurs éléments. Voilà, dernière question du côté organisationnel. Est-ce qu'on peut dire vraiment côté supporter, côté dirigeant e fof, au niveau du quartier même, est-ce que vraiment ɓe mbaɗi préparé pour waɗde vraiment affronter, gagner la finale comme l'année dernière? E inchallah, côté organisation moom, Darou Salam naaɓe nan heen. Woni mawɗo, woni cukalel. Donc gila finale jaga, bien avant sana jaga, koye réunion ngaji ngoni, surtout le comité de supporter uji. Donc gila avant finale o no jage, koye heen ɓe ngoni waɗde préparé wu. Donc ɗeɗo balɗe fof encore koye réunion ngaji ɓe ngoni pour waɗde préparé encore la finale. Te inchallahu rabbi, so Allah ittani ko saɗi, inchallahu rabbi, on va ramener aussi les deux coupes, inchallahu rabbi. Eyyi, parce que ko kadi senior, e mbasen ɗum yejjide aussi, inchallahu rabbi. Eyyi. Allez, merci coach. Eyyi, merci, a jarama Gatamari TV e Samba Thiam aussi, mon doyen. A jarama. Merci. Voilà, caggal no ngannduɗaa en kettiima l'entraîneur de l'ASC Darou Salam, ko jeyaaɗo ngannduɗaa e membre staff ASC Darou Salam woni Fodé Koté. En njehi to terrain Jagere, on njii holno Jagere vraiment waɗiri préparé oɗo match. En keeɓi heɓta toon également leur entraîneur woni Ibou Diop. Ɗo e niveau de terrain Darou Salam également en keɗiima l'entraîneur de Darou Salam ko haali ko e préparation physique mo ngannduɗaa en njii ɗum. Donc match mo ngannduɗaa ko match Gullo Diaw, finale mo ngannduɗaa yimɓe fof ene paɗa ɗum, parce que wonaa Njum rek, ko Njum e diwan walla e département Podor fof aɓe paɗi oɗo finale mo ngannduɗaa ko édition 2022 poɗɗo joude entre l'ASC Darou Salam et l'ASC Jagere. Donc on peut dire également que Darou Salam est doublement qualifié parce que cadet maɓɓe jouat finale contre l'ASC Kawral, senior également jouat contre l'ASC Jagere. Match poɗɗo joude le 5 août 2023, taw to collège 1 mo Njum. Donc match Gullo Diaw mo ngannduɗaa oɗon mbaawi ɗum waɗde suivre en direct et en exclusivité taw to chaîne mon Gatamari TV. Tapez sur YouTube Gatamari TV, mon njii chaîne o, mbaɗon abonné, mbaɗon activer la cloche de notification. Match o ma won heen en direct, inchallah, taw to collège 1 mo Njum, samedi ou bien dimanche le 6 août 2023.